sal namɗo an Muhammad bani Israila en namɗoɓe kam ataynahum no foti komin gaddani ɓe min ayatina kawniɗe bayyinatin penɗi namɗoɓe no foti komin dokki ɓe no foti komin dokki ɓe kawniɗe amen min taƴaniɓe maayo ɓe ndewi hen min dokkiɓe dooɓe guuɗaɗe min dokkiɓe ñebɓe belɗe kono fofof ɓe gostitiɓe batti kefew namɗoɓe wa man yubaddil mo wostiti noon nicmatallahi nema Allah nema mo nemini neɗɗo nde wonno nema o woni sababu peewal wona so tawi nema o a yetti ɗum tan o dalil nemaji ɗi Allah rokki neɗɗo o sa yetti ɗum a wi ayi hunde Allah waɗananima a wasi yettude ɗum min ba'di ma ja'atuhu caggal nde ayaje ɗe ngare makko o yeddi fa inna allaha Allah shadidul iqabi Allah noon ko cattuɗo lette wonande mo zuyyina suɗanama lilladina wonande ɓen kafaru yedduɓe kala ko Allah rokkuma to banggue ni'ma mum yettu kala ko o holluma e kawniɗe makko andu kanko waɗi ndewama wona kawniɗe ɗe fewnata ko Allah kono kanje gonata ka sababu ceerno fewnata ceerno woni ko sababu deftere fewnata deftere ko sababu toɓo fewnata toɓo ko sababu qur'ana fewnata ko sababu hay nelaɗo Allah fewnata ala sanno nelaɗo fewnana ko fewna babiramu Allah ko innaka la tahdi man ahbabta a wawa fewnude mo jiɗɗa walakinna Allah yahdi man yasha ko Allah fewnata mo yiɗi o few ndeke wona neɗɗo fewnata ko Allah o faami omo wona noon sababu peewal o haalanma ha jaɓa ɗum ne waɗa zuyyina suɗanama lilladina wonande ɓen kafaru yeddunoɓe ɓe cuɗanama alhayatu duniya gurdam aduna ay aduna pentira ha yooɗi ɓe jiiɗi ɗum wa yaskharuna kamɓe eɓe jalkita min alladina e ɓen amanu gomɗinnoɓe Allah ɓe gona e jalkidde ɗumen saabu basal mumen ko wayno Bilali en Ammar ibn Yasir en Suhaybu en yastahzi'una bihim eɓe jalkita ɗumen wa yata'alawna alayhim bil mali eɓe towno e dow men saabu jawdi ɓe mbiya ɓe jogui jawdi kamɓe ɓuuri ɓen walladina ay ɓen ɓe ganda ittagaw hulɓe kefew ɓen de fawga hum gonata e dow mabɓe yawmal qiyamati ñalawma dara aduna hande o soɓe towe mabɓe dango janggo dey ma ɓeɗon ma gon dow mabɓe kañum aha wasnoɓe wasnoɓe ga hulɓe Allah ɓe yawmal qiyamati maɓe gon dow alɗunoɓe ga ene cuusi Allah ɓe wallahu Allah sa alɗiga sa wawi kucca e Allah so ronki ɗum so tawi murtuɗa ko jawkal ma ka sa mayi ma basɗo mo jalkitannoɗa ga ene rondanoma sakuji o ma yine jooɗe aljannaji ɗi weltini koyɗe an aɗa lumbo e jeygol daña bone wallahu Allah noon yarzugu kanko arziguinta man yasha'u mo haaji arziguinde bi gayri hisabin tawa dottode ala ɗum ala ɗo haaji so Allah ne arziguinma ala ɗo haɗata rizqan wasi'an fil akhirati awi dunya ay aduna kay omo aski arziguinma tawa ala ɗo haaji Allah so welama arziguindema dottata kana nnasu laatinoma yimɓe ummatan keɓe dental wahidatan gotal e diine goto aha yimɓe pop tuggude baba adama ha yetti annabi nuhu tuggude baba adama ha yetti annabi idrissa on wiɓe ala ko tuggude baba adama ha yetti annabi nuhu kamɓe fof koye gonga ɓe gonno luural ala nde wonno annabi gadiɗo nelede a faami gadiɗo nelede e sharia ko annabi nuhu ko annabi nuhu annabi gadiɗo nelede e sharia ko annabi nuhu biyowo ɗum ne harmi ɗum ne dagi annabi idris ko annabi sisu ko annabi aywa annabi masala anani de baba adama ko annabi kono ɓe fof neɗa ka sharia ɓe nelano ka sharia kamɓe fof koye dental gotal ɓe gonno caggal ɗum noon fahtalafu ɓe luuri ɓe gonɗini ɓe jeddi ona nde ɓe gonɗini ɓe jeddi tan fa ba'asa Allahu nabiyina Allah neli annabaɓe fewde mabɓe o bashirina ene beltina kala gonɗinɗo e nadde aljanna o munzirina ene jertina kala jedduɗo nadde jeygol wa anzala ma'ahum o jippidine mabɓe
alkitaba defte bil haqqi e gonga li yahkuma bele annabi o ñaawira baynan ñaawira defte de baynan nasi hakkunde yimɓe fi makhtalafu fihi keɓe luuri e mum to banggue diina wa makhtalafa fihi ay luurani e diina noon illa alladina utuhu so wona rokkaɓe defte ɓe ay rokkaɓe defte ɓe ɓen luuri e diina ɓe gomɗini hen hunde jeddi hen hunde kono ko min baadi caggal ma ja'atuhumul bayyinatu de are mabɓe hujjaji ɓamɓuɗi tawhid wonde Allah ko goto bagayan sabu bewre e keferagal baynahum hakkude mabɓe fa hada Allahu Allah fewni noon alladina ɓen amanu ɓe ganduɗa ko gonɗiɓe Allah lima ikhtalafu fihi ko luuri e mum minal haqqi e gonga bi idnihi e yamirore Allah wallahu lamdo Allah noon yahdi kanko woni pewnowo man yasha'u mo haaji fewnude ila siratin fewde lawol mustaqimin poccugol wa nazala fi jahadin asaba almuslimina aya garo o jippi ko kokke kemnoɓe julɓe caɗele keɓino julɓe waɗino saaha julɓe dañi caɗele no fewi tampi ha gullitine laaɗo Allah sallah sallam julɓe tampi ha dañi caɗele ɓe gulliti rasulu sallah sallam nelaɗo wiɓe muñe tan addani alif lam mim hasiba annasu an yutraku an yaqulu amanna ɗum addani simwalle jippani beele sa wi ka julɗo tan kan dañata ko welma ɗum kay ɗum hay woni ha woni julɗo tan daña ko welma ɗum kay gofo wonno julɗo alay sago ka o addat caɗele o fawa e dow ma o adda rafiji o fawa e dow ma o adda basal o fawa e dow ma jabba guese ma ñaame o ƴeewa beele ko mbiɗa Allah ko gonga walla wona gonga o ronkanima fewnandema kono noon o wanma basɗo omo ƴewdoma o waɗa ma ñaw omo ƴewdoma guesa ma jabba wasa moƴƴude mo ƴewdoma beele ko mbiɗa ka julɗo ko gonga walla wona gonga Allah noon jippini aya o Allah wi am ɗaccum hasibtum on cikkat onon julɓe ɓe on cikkat an tadkhulul jannata oɗon naata aljanna walamma ya'tikum taw arani e mon masalu sifa alladhina nden hunde khalaw ɓennunode min qablikum ko adina on ko nandi ko arno e ɓennuɓe taw on dañata ɗum onon ne on dañata kay ko arno e ɓennuɓe ko e caɗele ko dañño ko e kamnade onon julɓe joni ɓene on dañatta sabu aya on e jippi rasul sallallahu haalan sahabaɓe nde ɓe tampi ɓe ngala ko ɓe ñaami ɓe ngala ko o wi won adinoɓe on ko julɓe jiya kefeero jaggaɓe jomum ene wuuri mayani wona e huttede sabu tan wi ko julɓe ceeɓendi nanne hakkunde nguru mum e tew mum hutte ene ndara ɓe risuji pawe koye mumen taƴaga fof haɗa ɗumen wonde julɓe i onon son keyɗi on goni wasɓe walla on ñawi walla a jabbi guesel ma ñamam anne ko musanma ala ko mbaɗaɗa woni Allah wi am ɗaccu hasibtum on cikkat an tadkhulul jannata oɗon naata aljanna walamma ya'tikum tawa arane mon masalu ko nandi allazina no ɓen hono ko arno allazina e ɓen khalaw ɓennunoɓe min qablikum ko arem ko adi on ko arno e ɓen ko kay arata mo wa tasbiru muñe kama sabaru hono no ɓen muñirnoni Allah wi ɓen ɓennunoɓe massatuhumul ba'sa'u caɗele basal heɓino ɗumen wa darra'u luruji ñawuji heɓino ɗumen o zulzilu dillinira façonŋaji lepte pop dillini ɗumen hatta yaqula ar-rasulu ha wi nelaɗo walla hatta yaqulu rasulu ene wiya noon ene wona fof ha nelaɗo mabɓe wi walladina amanu e ɓen julɓe wonduɓe makko woni amanu ma'ahu nde ballal Allah leeli arde kamɓe julɓe ɓe e annabi mo ɓe gondi o ɓe gone wiide mata nasrullahi holnde ballal Allah arata ballal Allah koye leeli holnde ballal Allah arata e gone wiide no on sahaa fa ujibu min qibalillahi ɓe jaaba e lisanul hadarati
lisanu rabbaniyati ɗemgal alliyankewal jaabiɓe holko ngal wiɓe ala ko noon nasrullahi ballal Allah garibun ne malli joni ndeƴe tan joni ballal Allah ndeƴe tan joni Allah kañum leelata yasalunaka eɓe namdoma an Muhammad maza yunfiquna holko ɓe nafqata koɓe cakkoto namdiɗo o wiyete ko Umar ibnul Jammuh wa kana cheikhan ko neejo zamalin joom jawdi fa sa'ala an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam o namdi annabi o salla amma yunfiqu ko nafqata no foti wa ala man yunfiq e holmo nafqata omo namgo ko sakkoto omo namdo mo sakkoto on saha o anda ko sakkete o anda cakketeɗo omo namdo nelaɗo cakketeɗo omo namdo ko foti sakkede Allah noon ne jaabom o yiɗi haalde o wi qul wi ma anfaqtum min khayrin kala ko nafɓoton e moƴƴere so tawi a yiɗi nafɓude aɗa nafɗa moƴƴere falil walidayni ko yumma e bamma gadartoɗa tawde kay aɗa jogii ko nafqata aɗa jogii kaɗa nafqa adoro yumma adoro bamma taw ne ɓenna sa woppi yumma ñamani bamma ñamani a ñammini goɗɗo ko nañata hen so wona bone wal aqrabina e bande en ɓe jiiduɗa sa adorima yumma ñaami haari bamma ñaami haari rewni hen koreji ma wal yatama alyatimeɓe ɓe babiraɓe mumen maayi ɓenne ndewna ɗumen hen wal masakine miskineɓe ɓenne rewnu ɗumen hen wabni sabil ɓi lawol gonɗo e ɗannade gonɗo e laawi adina ɗanno a faamide ay oɗon namdiɗo o woni tourjaman an kulli muslim en tant prête kala julɗo ko innama atuniya bi dhalika sual aywa sa yi o himmani ngal ɗon namdal li anna al insana yawma al qiyama nde wonno neɗɗanke ñande darga warada annahu yusalu am malihi haade makko taccude siraɗi o namdete ko jawdi makko ndi taw wiye he daro jawdi ma ndi min ayni iktasabahu o namdete ko jawdi makko to dañi to dañƴa ndi jawdi ndi joguinoɗa ndi cornoɗa étas uji immeuble uji ɗi cornoɗa ɗi manoɗa autoji joɗɗi ɗi manoɗa cornoɗa ɗi ɗeɗo kuɓeje joɗɗe hoto daññoɗa jawdi ndi a namdete sone laaɓi kaala daɗa ɓenna so laaɓani piyeɗa ñama leydi o fima anfaqahu o namde kadi jawdi ndi ne dañƴane holmo ñamminnoɗa namdiɗa holmo ñamminɗa ɗum noon tawde nani hen alay saago o namdo hol ñamminteɗo eyyo on paami hen gan Allah wi wa ma tafa'alu min khayrin kala ko mbawɗon wadde e moƴƴere fa inna allaha Allah bihi e moƴƴere he alimun ne andi fa mujazin alayhi kala moƴƴere ne mbawɗa wadde ma Allah yoɓe kutiba farlama aleykum mon alqitalu hare habde kefero farlama e mon wo huwa noon habde hefereɓe kurhul lakum ne aña wonande on on jiɗa ɗum إن الله الذي به عليم كتب عليكم القتال فرلام امودون هاري أفهمي تشغل رسول حد أبي هاري فود آية شفان دي جيل فود فرلام امون هاري وهو نون هاري نون كره لكم ne anya wonande onde wonno welani kono non wa asa an takrahu shay'an ya man ganjon hunde wa huwa khairul lakum tawani mojjani on ada anya hunde taw hunde bur modi wa asa an tuhibbu shay'an ya makadi ne jiddon hunde ay wa huwa sharrul lakum taw mojjani mon taw ko warade neddo ne anya ko mojjani
ndo ene yiɗa ko moƴƴani ene aña ko moƴƴi moƴƴi gaña ɗum taw hunde nde ɓuuri moƴƴude ma jiiɗa hunde taw hunde so arema moƴƴani ma neɗɗo waɗa noon wallahu allah noon ya'lamune andi ko moƴƴe mon wa antum onon noon la ta'lamuna on ganda ɗum fa badiru ila ma ya'murukum bihi keñe ɗe mbaɗon ko yamiri on ko wa arsala nabiyya sallallahu alaihi wasallam awwala sarayahu arwande anani dey armeji makko o adi inelde on ɗon arme abdullah ibn jahshin ene wondi hen kañum woni mawɗo maɓɓe fa qatalul mushrikina ɓe kaɓe hefereɓe wa qatalu ibnul hadrami oɗo gorko kefeero ɓe mbari ɗum akhiru yawmin min jumadil akhira wattande ñalawma eywa masalan e jumadul akhira jumadul akhirati ko rajab rewate rajab koye lebbi kaɗanoɗi haɓede jeeya joni noon wattande jumadul akhiri ɓe mbari oɗo kefeero waltabasa alayhim bi rajabin ɓe jiiɓi beele nde ɓe mbarimo nde ko rajab wonno walla ala wona rajab wonno ɓe donki andude fa ayyarahumul kuffar hefere ɓe gone aybindeɓe bistihlalihi e daktinde haɓede rajab ɓe gone aybinde julɓe ɓe gone namdade nelaɗo allah ko beele moƴƴi walla moƴƴani allah wi yasalunaka kamɓe julɓe ɓe eɓe namdoma ani shahril harami ga lewru allah hormanteru qitalin fihi haɓede hen haɓede e lewru he gol wiɓe qitalum fihi kabirun haɓede lewru he bakkan mum ne mawnide wa saddun ko paddagol eywa masalan wonande yimɓeɓe an sabilillahi ga diine allah wa kufrum bihi ko yeddude allah kadi wal masjidil haram ko faddade kadi ga suudu allah hormanteru makka wa ikhraju ahlihi minhu yaltinde noon anani de yaltinde yimɓeɓe e nder makka noon annabi o e julɓe ɓe akbaru ɓuuri hewde bakkar ɓuuri mawnude bakkade indallahi allah e haɓede e lebbi he haɓede e lewru rajab fowde e bonde yaltinde nelaɗo allah kay e makka ɓuuri bonde oto kuule ɗum mo hulani yaltinde on e nder makka ɗum way bonde ni hulani ɗum onon kulon haɓede rajab hol sababu wal fitnatu keferu kay akbaru ɓuuri mawnude minal qatli e habde haɓede on e lebbi he wala yazaluna ɓe ceerata kamɓe hefereɓe yuqatilunakum eɓe kaɓay mon onon julɓe ɓe hatta yaruddukum beele ɓe dutta on hatta yaruddukum beele ɓe dutta on an dinikum ga diine mon ɓe ceerata eɓe kaɓay mon haɓe dutta on haɓe dutta on an dinikum ga diine mon ilal kufri fewde keferu in istada'u so ɓe kattani ko ɗum woni haaju maɓɓe kefeero feere fof ene waɗa ene haɓay ma to banggue doole mum ene haɓay ma to banggue mbuuɗu mum ene haɓay ma to banggue funti mum ha wattuma kefeero allah haalani en ɗum wala yazalu ɓe ceerata kamɓe heefereɓe yuqatilunakum eɓe kaɓa e moɗon hatta yaruddukum beele ɓe dutta on an dinikum ga diine mon in istada'u so ɓe kattani ko ɗum woni haaju maɓɓe kono wa man yartadide kala mo rutti minkum e mon an dinihi ga diine wonti kefer te yehi fa yamuta ha maayi o huwa kafirun taw ko kefer fa ulaika ɓeɗon habidat a'maluhum woni ɓe boni golle mumen ɓe golle mum bonide kala ko ɓe golluno golle moƴƴi fiddini aduna boni wal akhiratu l'akhira kay boni ɓe ko jeygol pay wa ulaika ɓe kay ashabun nari ɓe goni masalan jomiraɓe jeygol eywa hum kañumen khaliduna ko sasoɓe fiha e jeygol he a faami joni noon walamma zunna sariyatu annahum in salimu min al ithmi fala yahsulu lahum ajrun kamɓe masalan nelanoɓe yo jaa kaɓoya e heefereɓe ɓe mbi tawde allah wi ɓe ngala bakkan mato ɓe dañata baraji wadde haade ɓe kaɓama e lewru he allah jippini aya gala o allah wi inna alladina amanu ɓen ɓe ganduɗa enen gonɗini allah walladina hajaru e ɓen ferɓe goppi koɗorɗe mumen wa jahadu kaɓa fi sabilillahi e townude diine allah
أولئك بك يرجون نجورتي رحمة الله برجتاري الله والله الله غفور وجافتو جول برحيم جرمتو يسألونك تبنام دما عن الخمر الحال سنغرا والميسر وري تبنام دما سنغرا وري والنياوري woni sababu o yogol wi julɓe namdiɓema ɓe fihima wennade sangara yara wennade wuri waɗa ene hen ismun bakkar kabirun mawɗo koy bakkar mawɗo ene hen koy woni sababu namdade ɓe nde noon ko anna abdurrahman ibnu auf oɗo gorko anna abdurrahman ibna aufin o gorko sana da'aman o meɗino gollude ñamde waɗi invitation li ba'di ashabihi yogay sahabaɓe nelaɗo Allah ɓe ngari galle makko o waɗi dammiri omo ñammina ɓe tew ko patron fa akalu ɓe ñaami wa sharabu ɓe jeri sangar ɓe mandili kamɓe sahabaɓe fo on saha sangara harmani fa hadarat salatul maghribi futuro yoni fa ammahum wahidun minhum goto e mabɓe ardiɓe ɓe mbi ko sayyidina ali wonno julniɓe fa qara'a o jangi qul ya ayyuhal kafiruna a'budu ma ta'buduna aywa a'budu ta'budun tan mo jiiba ɗum tan lawuji ɗi garata gadde ko o mandil hasim ware nde gasi Allah jippini ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara oto juulete tawaɗon mandili on saha sangara harmi tan ko saha waktu so waktu ɓenni sangara harmani famide on saha summa caggal ɗum kadi utiyan bun malik onne kadi waɗi invitation e sahabaɓe ene hen saadu bnu abi waqqas gorko ɓe oɗon wondeɓe ɓe ñande hen fa akalu wa sharabu l khamra ɓe ñaami ɓe jari sangara haɓe mandili faftakharu ɓe gone wasodirde watanashadu sira ɓene jimane jenna ɓe ɓene jimane jenna ɓe fa ansada saadun qasidatun yamtahu biha qawmahu wa yahju l ansara oɗo saadu bnu abi waqqas o yimi yimre wodere omo manta koreji makko omo yanna madina naɓe fa sajja rajulum minhum ra'sahu goto e madina naɓe heeli hoore makko e haare taw kamɓe mandilɓe fa rafa zalika li rasulillah salam pelente o nawata nelaɗo Allah nela seydina oumar noon ardi hen seydina oumar wi allahumma jooma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan ya feññinen min e sangara peeñgol cellinowol min cella fa anzala allahu ayatal maida Allah wi ewa ya ayyuha alladina amanu innama alkhamru walmaysiru wal ansabu wal azlamu rijsun min alcheytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun ha yetti fa hal antum muntahun ndew yetti ɗon o wi intahayna ya rabbi seydina oumar min goppi joomam fa kana yawmu nuzuliha iidan adiman wiyama ñalama oɗo ay jippi ñande hen ko masalan ko feeto mango sa nani sangara noon ko ndiyam birno jam ɗum wiyete sangara hay sinno wona inab ko ndiyam tan sangara ko soɓe hay soko toɓɓel goto ene comcuma alay sagom loota jiida e yamba hay sa ƴetti lakasuji ujunere a waɗe poos ma so waktu ni a juuli wiyetake julde wa boni nde wonno wona soɓe ko sangara woni soɓe wona yamba wona dorop ɗum wona soɓe ala hay so moƴƴani wona soɓe kam woni soɓe ko sangara hay soko toɓɓel ene wutte ma boni sa yari cetta e sangara aɗa fiye bal balaga badul malikiya hay yogay almuɓe malik mbi fil haddi hayso awjabahu ala man wada'a ibratan fihi wa massaha wa bala'a riqaha won almuɓe almami malik mbi wonde so tawi a ƴetti mesalal a yuwe butel sangara a waɗe ɗemgal ma a moɗi so sari a nanguima fiyete halan kam ne mandilɗa
ala kullin kam ndiyam ina beje kam ko saɓe tan harmi ko heewi hen ko famɗi hen a mandina fof ne harmi sa yari e ijma o afiyete ko amma noon joggitiɗo ko wona sangara min sa'iril ma'iyati e gueɗe ɗe ganduɗa ko leppuɗe kono wona sangara ene wela noon endal a immati salasa ɓen mbi kadi ene fiye wa ba'dul hanafiya yoga almuɓe abu hanifata mbi jomum fiye wa qala ba'dhum wona almuɓe abu hanifata mbi la yahrumu minhu illa al qadra al muskira kala ko wona sangara hay sene mandilina harmata kala ko wona inab hay sene mandilina harmata so wona jara hen fodde kene mandilina wa ammal jamid so tawi ko hunde rendude ko wayno dorog en walla yamba en alladhi yaghibu al aqla ko ganduɗa ene wirna haqqille kal hasisati ko wayno yamba wal ofyun walla ko wayno dorog banji en fof ko dorog da turatu ko dorot fa dahirun ene laaɓi kam bimina laaɓi ene laaɓi harmani yahrumu noon ne harma noon ta'adil qadra al mughibi lil aqli fodde ko ene wirna haqqille ma simma ɗum e yamba ene harmi fodde kene wirna haqqille ma e yerde ɗum e dorok ene harmi o fihi l adab hidde ala kono needini hen sa jaggama aɗa foti nehede sa simmima yamba ha gama tan aɗa foti nehede pama ɗum ɗum woni noon yamba e anani mbimi mandilo bakkanne hen wuri bakkanne ismum kabir ene hen kadi manafi'u linnas nafoje yimɓe sa yeri sangara weltima aɗa haala wolof ene weeli de jahaɗa duymi ene weeli de noonne kadi masalan anani de sa waɗi wuri a dakki a heewi kalis ene weeli de nden ɗon yaranno haade harmude kono wo ismuhuma bakkar sangara e dorog bakkar sangara mbiyannomi wuri bakkar mumen akbaru ɓuuri mawnude min nafihima e nafoje majji sangara ko nafata ko bakkar mum ɓurɗum mawnude wa yasalunaka eɓe namdoma maza yunfiquna keɓe nafqata ko no foti ɓul wi al afwa nafqe ko heddi ga hajuji mum so tawi aɗa foti wadde dépasse a ala haydara so wona temedere dépasse temedere nde ala ko cakkorɗa nafku tawa ha temedere nde gasa so temedere ha nafqi dépasse ma gasi on ñaami an e ɓesguma so wonko heddi sakko ɗum de nafqata wona ko poɗɗa wadde dépasse ke mbiya kadi sakko isa sakkima annañi maya aga ka ngaɗa a joƴani nafqete koko ɓurti koyma ɓullil afwa koko ɓurti ko hetti ko ɗum nafqata kazalika ni no Allah feññinari en ko haala ko ni yubayyinu llahu lakum Allah ene feññinana on al ayati dalillaji gotin paago hattan mum la'allakum bele jo onon tatafakkaruna oɗon micco fi dunya e alhaali aduna wal akhirah ƴewon hen ko ɓuuri fewde fof mbaɗon